jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe dingiral jamma bela yo Allah yurmo musidɗo men jalli siyaho ɗum kanko e dendagal maadi julɓe en garti ha hande kala no kewɗen wadde kala saaha so tarduɗo defte bindaɗe e ɗemgal men tawi nde ɗo deftere windi ɗum ko mawɗumen Yero Dooro Jallo yo yurmede Allah wone makko tawi ko nde ɗo kadi woni deftere makko wattinide deftere nde fuɗɗa ko gila rafi makko hande o samoroyno o jokkiri deftere nde kono nde muula ko caggal makko nde innira Pittaali maayataa ko nden jiɗɗen itaade arde ɗo joni so Allah jaɓi tawi ko kayrene wattata deftere 51 defte ɗe tarɗen ɗo hen ngaren joni en natirde deftere nde ko adi fof nde Sule Samba Sadio yonti nabde jangde o waɗa koye jangde Alqur'an o jofni Alqur'an gila ko suha baggo bappaño makko Demba Sadio nawi mo Ndar hono Saint Louis wattimo e jangde école Faris neɓani o heeɓi berwe e bac o wontoyi gaynako nayyi taw boy kaɓowo e wuyɓe nayyi cuusɗo reedu nden haareji ɗi ɓurti bamma ko huuli woto warde hoore yaltinimo galle o rutti Dakaru o yiɗi jokkude jangde makko to duɗal jaabi ha tirti Dakaru caggal ɗum o felliti jokkoyde jangde makko to leydi Farais Allah newni lawol ɗanngal makko newni kadi jaɓede mo jangirde sorgon ko Allah mo anditta ko tan keeroriɗo ko feeñi e ko wirni ko andi ɗo rewnata sababuji mum ha deftere nde ala nimsa waɗi sababu jeytodiral Sule e ɓesgu Demba Sadio rewoyi koye ɗaɓɓitgol yanande mayɗo ngol ɗo nandugol e kartuki ɗaɓɓitowo yanande e mayɗo joom yanande o jibini tigui rigui kulol mawgol nde wonno ɗaɓɓitowo tawa koye dow yanande mayɗo ko ɗum waɗi boolo sikkiray ko mayɗo wurti e jaati jooɗi e dow yanande mum ne jabbo hendu nduɗo jibdu police e inspecteur mum foof keeƴi hen kono ɓe donki laɓɓinde hakkude ko sikka ho e ko woodi ho ko inspecteur sarli goto andi no jibdu ngu yaari o ɓeydi jibdi e niɓɓinde wittu ngo ha hakkillaji inspecteur uji jiiɓi o acci radio ji e jayndeji dañi jeere kabaruji hesere ina jeyna mayɗo wurti to denale payi inspecteur uji bitti ha tampi goppi jaadi kumpa mumen kettani gonga saka jibta hakkillaji kono nde niɓɓe kumpa ɗe kunci gonga o feeñi ɓe gandi ko nandugol ɓolol ngol tan jiiɓi ɗon hakkillaji mabɓe caggal nde inspecteur sarli fiiji no welira e hakkillaji yimɓeɓe foof gila inspecteur uji hay jayndiyankoɓe haw welti o jotti haɗum yejjira o felliti huncande boolo e Sule sirlu jibdu ndu o wi ko nandugol Sule e bappaño mum Demba Sadio ngol ɓolol addi tigi ndun ɗon jibdu o fewji kadi feere o hollodiri ɓe haaɓe jiitodiri ha gowodiral jooli hakkude boolo e Sule neɓani sehilaɓe e hoddiɓe na coyno nanangal oyre gilli na foyna e nder ɓerɗe mabɓe nde wonno goto e mabɓe foof ina fiiɓi e ɓernde mum ina resodira e goɗɗo o ko ɗum waɗi goto e mabɓe foof ne ardini hormo e senare hakkude mabɓe hay goto e mabɓe jaɓata joɗade e leeso goɗɗo jiitodiral Sule e David Richard
fuɗɗori koye ɗenɗare nde sikkitaari jibini e nder ɓerɗe maɓɓe. Caggal waktuuji seeɗa Allah itti sikki e ɓerɗe maɓɓe watti ɗon hoolaare e cehlaagal ɓingu Yumma. Ko ɗum woni sababu majjo haa Sule Boolo coktani David Richard denndaangal dammude newnande wittooji ɗi sababu mumen ittimo Amérique haw yiiti majjere makko hannonde mo ɗaanaade jamma e ñalawma so asli mam makko dahnoɗo Afrique nawa Amérique. So dewle killilanaama to Europe killilanaama to Afrique ina haani welnere mawnde to Farais. So dewle killilanaama to Europe killilanaama to Afrique ina haani weltaare mawna to Farais. Mari homborgo ko joom jawdi na heblono dewle suhaaɓe mum. Omo miiji hollirde Afrique naaɓe doole makko. O hollaɓe omo fasni ɓesgu makko o arda e doole o addoro jayndiyankoɓe ceedo dewle ɗe. To Sénégal Samba Sadio ko Gallo ne yiɗi hollirde doole mum e dewgal suhaaɓe mum. O noddi bandiraɓe e hoddiɓe fof ngara ndenda e makko weltare dewle suhaaɓe makko. E nder yange he ñeeñɓe e naalankoɓe e haaliyankoɓe na pelliti wadde jam welnere mo yejjittaaki haa abada. Jaandiyankoɓe Europe na cifo ko njiiton e rendo Afrique e kuccam mum gila e sifa leydi ndi gonka maɓɓe haadaji maɓɓe dewle maɓɓe negol suhaaɓe ine maɓɓe to bange ndema e ngaynaka maɓɓe. Ɗum ɗo fof ina holla eɓe jogodi e ɓamtare fodore ɓadinde sabu ŋakkirnoɓe ko bindol ɓe dañi Yero Dooro Jallo. Ngal ɗo damal ko neldal faade e sukaaɓe Afrique. Kala nde miijimi ngal ɗo ɗemgal mi yiya no leƴƴi aduna ɗi mbay fasnaade ɗemɗe mumen e himmirde ɓamtare majji mi suno ɓerdal netta mi tina mi waɗani foddam e ngal ɗo ɗemgal. Mi ronkira deeje alay sago wooda ko bindumi e ɗemgal he nde ɓerdam deeje seeɗa. Ko ɗum waɗi goram e nder ɗiɗo duuɓi capanɗe 4 ɓennuɗi mi meeɗani jooɗade tawa ala deftere windetende woni e junggam. Duñimi e himmirde ɗemgal ko andude ala ko wiyete leñol so wona ɗemgal. Ko ɗemgal woni wonki leñol. So ɗemgal wuuri leñol wuuri, so ɗemgal maayi leñol maayi, sabu leƴƴi nguurdata ko ɗemɗe mayrata ko ɗemɗe. Kala jiɗɗo noon no wurnude leñol yo adu wurnude ɗemgal maggol. Kala jiɗɗo warde leñol sikki ala yo ado warde ɗemgal maggol. So ɗemgal ngal natti haalede tan leñol ngol maayi. Yimɓe maggol naata e leƴƴi goɗɗi ɓe caaya e rendoji goɗɗi ɓe faggiro ɗemɗe goɗɗe ɗemgal maɓɓe ngal maaya ngal heddito e jukkunde daari ngal limte e ɗemɗe maayde. Leñol e ɗemgal ko funeeɓe nguurdam. Alay sago ɗemgal ngal daña haaloɓe ngal nde ngal wuura. Te alay sago yimɓe ɓe daña ɗemgal ngal ɓe kaali nde ɓe ngona leñol. Ko ɗum waɗi kala jiiduɓe ɗemgal jiidi leñol weli ɓe metti ɓe sabu ko ɗemgal ngal waɗi ɓe leñol. So eɗen jiɗi wonde leƴƴi guurdi en janngat ɗemɗe men bitten ngaluuji men jigganoɗen ɗe gande kese tengti e gande mbaylandi ɗe mbayliren ɗe rendoji men. Codoroɗen ɗe laawol ɓamtare faade aduna toowal tawa eɗen jaadi e yonta men eɗen keddi e neɗɗaagu men Afrique. Kiranen ɗemɗe men janggenɗe ñaaƴirenɗe e nder rendoji men sabu ko ɗemɗe men goni wutteji ɗi keftinirteɗen e nder rendoji ɗi. So neɗɗo
ɓortima e ɗemngal mum on majjini neɗɗaagu mum e ɗemngal o haalata ngal fof koye ngal ɗemngal o ɓorni wutti mum mo hersiri ɗemngal mum alaa ko ñaaƴirta mo hersiri hoore mum alaa ko farnorto mo huli ko ñaamate dañataa ko ñaami so en janngii ɗemɗe men paamen ɗemɗe hoddiiɓe men teeŋti noon e ɓeen ɓe ndennduɗen ko weli e ko metti fof sabu waawde ɗemɗe ɗe ina uddita dammuɗe paamotiral newna koddiigu welna ngondiigu renndu so yimɓe ndenndi ko feccoraa yo ɓe ndentu ɓe moƴƴina ɗum woni koddiigu ɓiɓɓe leydi yonta men hannde leƴƴi ɗi fof gila e ndeer leyɗeele mumen ko duleendu dullitiindu ina yiiloo e aduna hay leñol gootol haaɗaani e hoɗande mum ɗo jeynoo ko ɗum waɗi janngude ɗemɗe mawɗe ɗe ko coktirɗe renndooji ɗi so neɗɗo janngiiɗe ina usta tumarankaagal mum ɓeyda cuusal mum e renndo newna jokkondiral mum ina huutorooɗe ina humtira haaju mum sukaaɓe Afrique e kala leydi ngonɗon mbiɗa neldo on nde ɗo deftere yo jangde nde jaranen hunde fof so en mbaawi jangde tan en jarii hunde fof Yero Dooro Jallo ngal ɗo damal ko njettoor mbiɗa yetta njettoor keeriiɗo faade e fedde arende nde e gardugol Soña Fegerba Jallo dariiɗo e walludemi jamma e ñalawma kala deftere mbindumi ko kanko muulantami yo Allah yoɓmo moƴƴere ko adi fof nde ɗo deftere winda koye nder caɗeele mawɗe puɗɗimi windude nde ko gila rafi o ina jeemomi kono liɓanimi mbiɗa lajja e rafi he haa mbindumi ko heewi e mayre rafi o ne ɓeydo jaggudemi minne mbiɗa ɓeydo jiirade e bindol he haa rafi o foolimi jarmi hôpital principal caggal ɗum paatumi hôpital Grand Yoff so mi ƴetti koɗol mbiɗa winda ɓerdam deeƴa mi welto mi yejjira rafi o mi yejjira caɗeelam mi yejjira koye l'hôpital gonmi mi yejjira docteur eɓe infirmiére uji dariɓe ne jiimi am mi tinata mbiɗa winda haa docteur walla infirmier bifto bindirgelam ngel e junggam wiyami wop ko bindata ko moƴƴani ma fitandam laawo mi wiyaɓe sabu Allah gacce mi winda son kadi kam windude tan on mbaɗi kam min cellal e mayde ko ari hen fof ne moƴƴi so docteur eɓe infirmiére uji ɗi jalti suudam mi jokka dindol hono joom suudam Halimata Ousmane ne andi ko docteur eɓe kalata koko gonga kono omo andi mi wawa wasde windude fittandu makko ɓitta o wona e wayti mi yurmomo mi lelno kuɗol ngol mi yewtamo hawo dajja o deeƴa so jammagu ngu jengi jewni ñawɓe ndeeƴi infirmiére uji ɗanima mi ƴefta kuɗolam mi wala windude ha weeta ko mbindumi fof mi suuɗa woto docteur eɓe jiiti gonmi hôpital he lebbi ɗiɗi timmuɗi caggal ɗum jaltumi hôpital gartumi gallam to leegal ngeeji wayi ko ɗo mbindumi gonga e gonga jamma e ñalawma min somi windi e ɗemgal he no foti fof hakkillam ne deeƴa mi welto so tawi ko jettor ko adi fof mbiɗa yetta joom suudam tedduɗo Halimata Ousmane Diallo daraniɗomi e kala foddeji enen fof eɗen gandi no dogde ñawɗo way musde mettude mi meeɗani yiide makko ko jawmi yo Allah yoɓmo moƴƴere
mbiɗa yetta ha joni kadi sehilam tedduɗo hono Siré Sow gonnoɗo major l'hôpital principal gila duuɓi kewɗi kala nde ɓesgam dañi haaju to l'hôpital o darora hen hande on selli foof ha ɗo mbindanmi oɗon jettoro jamma e ñalawma omo dari e wallude yo Allah yommo moƴƴere. Sambo Hawli Seck mo darodimi e fedde ɓamtore Pulaar gila e duuɓi 25 ɓennuɗi ko rafi o nangimi ko gollam e golle makko e nder tedde he ko kanko jogi gila ñande en dafami ñande fof waktu fof omo ara e saram yo Allah yommo moƴƴere. So tawi ko doctoreɓe safroɓemi ɓe mbiɗa yetta docteur commandant Paate Camara on koto hôpital principal mbiɗa yetta docteur Lamine Nia on koto hôpital Grand Yoff gandiranoɗo CTO mbiɗa yetta docteur colonel Aboubacry Jallo on koto hôpital Grand Yoff mbiɗa yettamo jettormo ala ɗo haaɗi yo Allah yoɓɓe moƴƴere. mbiɗa yetta Saydou Lom to hôpital principal baɗɗo gurdam mum fof e wallude yimɓe e jokkude enɗam. mi yetti kala docteur e kala infirmiére darinoɗo e safrudemi mi yetti kala garnoɗo salmindemi gila to l'hôpital ha to gallam mi yetti kala ceerno joom leɗɗe e joom bindi gaddunoɗo ballal mum e safaram yo Allah yoɓɓe moƴƴere. ñande 7 lewru 7 hitande ujunnaje 2.5 Yero Dooro Jallo. joni eɗen naata e deftere nde garen ɗanngal Sule. nden Sule ummitima wuro mumen arti Dakaru o fofti balɗe seeɗa o yeehi dulal jaabi ha tirdi manam université o tawi ron sehil makko mo jangidanno gila heɓe franco arabe Ndar omo wiye Paate Kodda Thiam. Paate ko suha belɗo ƴiyam belɗo dande bawɗo jangde arab denɗo ɓurana bawɗo farayse jiɗaɗo yimɓe jorɗo keesi ala ko huli wadde. nden ɓe jowtodiri ɓe calmodiri o wi Sule arti. Sule wi mi arti ñande alarba ɓennuɗo. Paate wi bamma jaɓi garta. Sule wi tawde ko kanko riyimi toon giƴam minen diiwaan amen o ko bonɗo sabu suhaaɓe amen fof gonti wuyɓe ruggoɓe nayyi ɓe nawa sefre no wuruno kamɓe fof koɓe kartoɓe kaalis hareji jamma e ñalawma ko gonmi toon ko subaka fof komi kaɓaɗo ɓandam ndu fof ko juwande e coppanɗe jasiji. babam haaɓi hareji ɗi yaltinimi galle komi warderon neɗɗo walla mi ware minne gartumi jokkude jangdam kono mbiɗa andi ɓoyata kadi o aranami konngol. Paate Kodda wi ayi juuɗam ɗe ñande dawɗen ɗo ñande hen jinnabam garanimi yomi ar julo e waalo ko joni gartumi. e ndaw jibduji e nder ko gonmi toon ko kadi kawam ne wiye ceerno Amadou wi tan ko ma nawtami kay hayɗi mi jokkoye jangdam alqurana ɓurana mo ndemmi ɓuuri duuɓi 10 hande. Sule feddiri jaleɗe o wi ko ka haala woni gonta sandaɗa weere galleji jananɗi gam jangguirade ɓurana mo ndennoɗa walla mbatta yalade honi ko yimɓe men pamɗi haqqillaji kelfandi puyni ndi gasata hay sa woni sagar a opperaka e sago ma mijonoɗa hoore ma gurdam ma honi ko enen bonni rendo. Paate Kodda jali dande dow yiili hoore o wi Sule
woto heño gasani ko jaami toon ko diiɓe bandiraɓe amen mbi yomi jooɗo toon ɓe dokkami almuɓe mi jangguina mbimi ɓe mbiɗa jogui namdal mbiɗa yiiɗi jabudani ɓe mbi haal namdal ma mbimi oɗon dakkami guura ha timma ɓe mbi mara ala juuɗe a wawa remde gurna hoore ma mbimi ɓe tawde ko min wurnata hooram gacce mi fewjana hooram Allah yam sekande ɓe nde garanmi mi waynaki so wona nenam e babam kadi ko gartumi ko kureji amen gonɗi ɗo e Dakaru ɓe noddimi ba garni min jooɗi ɓe totti konngol maɓɓe dendam ɓurɗo fof hangede o wi paate kodde minen fof min kawri ya wattu jangguinde école Farais gurna jinnaɓe ma e mi en anani sa salima noon min dewnaɗe ma kuugal min piima anani jabtimi piyonni o wi ɗum ne ko ha coofa paati wi miijimi e ɓerdam mi dañino pusirmi batu maɓɓe kaftimi tan piimomi pettal ko gidde tan tawi mi soorimomo limmomi jooɗimi dow makko calimi fiidamo mawɓe goƴa sernude mum baru maɓɓe fosi dañmi no ɓuccitirimin ɓe mbakkimi vestam jaabi Sule jali ha tampi wi paare ko an ɗiggina awa sagal paare wi so min kaɓano ɓe goppata kam ina jaraniɓe yaade ha to ministére kalfinaɗo jangde ɓe bonna jangdam koɓe kaali ko foof no diidori noon ala hen foof ko mbaɗani mi yahata kay hay mi jangginoy tan te Sule ganda hay so en jaɓama ɗo e université he en janggata saabu ɓe goppata hen ndeƴam hirande foof ko ara nene sellani ara baba sellani ara remoy ara aynoy hakkille ma deƴata saaha jangga tawde an bamma ne jogui jawdi fewnu kayitaji ma jokkoya jangde ma to Farais Sule wi babam ne jogui jawdi kono mbiɗa andi tigui o wallata kam saabu o yiiɗa mi yalta leydi ndi paati wi min de kam mi ala jawdi kono e peejam mi ronkata passe ɗo e Farais te komi jahowo Sule wi tinno guiƴam kala no gandirɗa aɗa waɗa ha keeɓa passe jokkoya jangde ma no moƴƴi min e hooram mi andi ko kalɗa ko foof ko gonga labɗo ceerta mami miitu hen ɗo e janggo so en kawri ɗo janggo kala ko pellinmi hen mami haalane kono andu feere ma nde naati ɓendam nde no feewi nden ɓe ceerti to université to ɗon e ɗon Sule yehi to sehil bamum ne wiye Samba Silla on ko navigateur o gollata koye laaɗe mawɗe hono batoji he Sule namdimo no passe bateau hakkude ɗo e leydi Farais foti holko ɗum namni guila e kayitaji ha e passe e joɓaji o haalani Sule guila e kayitaji ɗaɓɓateɗi ha e passe e joɓaji kadi o sembini Sule yo jokko e jangde mum nden Sule e paate kawriti université eɓe jewta Sule wi min de kam siki ala mi felliti tigui yaade Farais mi jokko e toon jangdam hayso hammadi mawnam wallanimi mi yeyat gay amen jeygu sifa mi namdima caɗele lawol ngol foof mi andi paate kodde wi tinno guiƴam muñanami hayso ko lebbi ɗiɗi mi fewja pasam jaaden Sule wi paɗodirgol ngol ne wawi waɗandemi caɗele ko adi foof julankoɓe amen ɓe podmi yeyde gayɓe ɓe gari eɓe ɗo e wuuro he soɓe gasni yeyde cogle mabɓe tan ɓe kootat te soɓe kooti tan jinnaɓam tinat ganda komi jiɗɗo ɗannade te
te ko ñande hen babam arantami ɗo jinmi konde ɓe tinata tawa mi yettoyimo faɗay nden alay sago ɓe joɓat tottirde gayɗi jeemi ɗi nden julankoɓe ɓe ɓadima timminde jeegu cogle mumen sule yeehi to mabɓe yeeyiɓe gayɗi o windini ɓe ɓatake faade Hammadi Samba Sadio wonde ko kanko yeeyiɓe gayɗi ɓe gandu o jokkoyi jangde makko to leydi Faray ngal ɗo damal ko kumpa inspecteur Sarlina jooɗi e windirde mum to police quartier latin omo micco ga caɗele bannoɗe e ɗe balɗe to guenale to te ko jiiɗi hen foof ko kanko sarli jibir ɗum jungo makko no jibru ndu wayi feeñde e funginade ni foof inspecteur uji ɗi foof donki famde no gueɗe ɗe jaari haaɓe jebbelani kumpa ɓe diwtanani en wonde mayɗo wurtata nde ɗum holli ko sippiri mawga no hakkunde hakkille aade e mirnide jomiraɗo o wi so gonga mi yananama kumpa no heewi doole nde jomiraɗo deññiri tagoji mum ɗe ko kumpa sabu ɗo aade woni fof ina wondi e goƴaji kumpa ko hoddiro addanta ɗum janggo so dañal walla basal so ñaw walla so cellal maayde ko woni caggal mum fof ko kumpa te hakkillaji aade no dari caggal ɗiɗo wirgalloji kumpa mana ridoji kumpa miɗɗi ngam yidde ƴellitade eko woni e nder majji ko kono ronki huncude sirruɗe ɗo niɓɓe birnidi ko foti no ceeɓidi mesalam ko ɓuri fof annude e hulɓinde hakkille aade ko goƴaji gonɗi caggal mayde nde wonno diineji ɗi fof mbaɗi e hakkillaji aade tan ko mayde gasnataje e jomiraɗo e dow tagoji mum ɗum tindinde ko gurdam goɗɗam no caggal mayde maɗam woni malungu ala ɗo haaɗi walla malkisumu ala ɗo haaɗi to laakara malaɗo e malkisaɗo mbalda e suudu wotoru ndeke ha hande aade no heddi e kumpaji mum mawɗi ɗi hakkille mum ronki ƴellitade ɗi kumpaji noon kadi hakkille aade ronki rimɗude e wawde ɓorade e komte kaleteɗe hakkunde mayɓe e wuurɓe ɓe mbiya wuurɓe e mayɓe ina jewdira ina kalda gollodira ndehe gonɗinde ɗiɗo haalullaji wawa yeddude mayɗo wurti to guenale paari kono hakkille neɗɗo foti ɓennude gurtugol mayɓe so mayɗo ɓurti horata ko galle mum so gonga saabu nduɗo jibdu mi heeɓi andude rendo ma ko heewi komi andano somi tongi ko jiimi ko eko nanmi ko eko teskimi e ɗeɗo dille ko mi ɓeydo hawede hakkille aade e ƴoyre mum ndehe ko heewi e yimɓe kala no ɓe towiri daraja e gandal e laamu so ɓe kuli walla ɓe naati e jibru mawndu gande mabɓe hakkillaji mabɓe fof majjat ɓe donkita andude ko ɓe gollata ko ɗum teskimi inspecteur uji amen ɗi to hakkillaji mabɓe e haalullaji yimɓe e haalullaji mumen ɓuri yarude fof koye ɗum ɓe gabboro hayso ɗum gonɗani ndeke hakkillaji teyɗi jiyoji gonga ɗi payata yanti hen no mbaylotako ko seeɗa keɓmi yenanede ko kumpa woni sirlu gurdam ndehe tagoje ɗe fof ndeeƴi koye dow humpede ko arata
kumpa ko heɗɗaawo mawngo hakkunde tagooje ɗe e hoddiri joomiraaɗo. En mbayrat tagooje ɗe no ndeeƴi e ndeer kumpa mumen haa hoddiri suppitoo e ndeer niɓɓe birniindi wooda ko waɗi pawen heen gite men mbiyen hoddiru Allah yeni so welii mbeltoɗen so mettii cunuɗen. ɗum noon banndiraaɓe tedduɓe musidɓe fiilaaɓe ko ɗo katten hañan wonde so Allah jaɓi jokken e deftere Pittaali maayataa nder mawɗo men Yero Dooro Jallo. Allah jaaraama on jaaraama.